kodun do tawa sonjugo ene fulbe lagine ben hede ko be mawbe woni makude do ara ko mi sakki torta mi tori Allah be jattude lan telephone si ko ma para be wonno lan jattirde telephone do Allah isa man be jattan kono wada an ton du'a I bareji hore ko be wadi on pop ko wonno wadi ran ton be du'a kono non du'a norton be mama be men du'a neibe du'a ji din jabaaki ko wonno onon hore ko be wadi on non pop alaji du'a naton non be hudabe kono du'a naton non be hudabe siko bonki wala sansu berne mabbe ne wada berne mojjere on maaki siko bonki dun do definitivement ko bonki be bantike on biye timbudi kon kon ko jifaji mo be hersini on be hersini le yon mongol dun do definitivement ko bonki goto yata dun do wana bonki se tay woni hara ko gangu wala et gangu mo ka darna mabbe moddina be fiyo be moddin hedditi piji gono ton ona dua wadante ona mo kala wadante dua no wodi wobbe dua jabanta ko be ko dua ni dabe wo ko dua ni dabe dua on jabota ko sadaka ko itanda be wo jabota ko o ko mo mabbe mun dua ni jabaki kono ono dua no tondo mo jabo lambe lagine ben fop yu eto lagine mo jako dun na fata hen ko ke Allah wala wadu barke e jurre aji yimbe yidbe mo dun lagine ben wala barke mabbe do ha yeso Allah hara ko welolo be tawet anda sa to ni ko to karnado so hetta ni hakke makondo hetta hakke makon yeso Allah jode habboden wien ko wodi wo en acci ko Allah yewira en goto goto jodo de wien en acci ko Allah ko woni wo en acci ko Allah ko woni wo ko Allah ko Allah jodoren dum haray to torike marbo jabu nagene lampe nagene ben do beto be modundira jama on fi to taw hara kambe no mari ko be nangi to royete jam on porte plainte contre Jean Bébé ba yare be identifier non mais à la porte de plainte fi hondu non do a porte de plainte as justice ala la Guinée en foire andi justice ala la Guinée kono don do a porte de plainte ko neba ma yawa on hetta gonga monka si on hetta ali gonga monka bibbe momben matani rabbe momben hetto ya gonga kan dun don ko nebi wo o regime ko ko changeta yande la Guinée woni leydi ndi sariya wo o policijo himo do a soke de fimo ko nebi wo ko nebi si don do a porte de plainte ko wadi kon fo ha yoto doni hande mi yali porte de plainte jam ko mawe jiten sifa di halaji ko mawe jiten ni you don't do a porte de plainte yoni non do mi yobu passe mi jinda do e porte de plainte mi sonja hora mi mi joni am jokoro dina la Guinée dura ene fulbe be kon hande de sonji ki de sonji mo jano mi anda ko ne juulde ko wat toro de Allah si Allah la non jabude ko problem no ton ona ko ni o jonnete ko Allah mi tori Allah non warbe dum be yo Allah sansu darne mabbe de fewna be watta be mojjino ke fero fewata Allah la no fewnata ke fero aduna ke fero fewata be polisi be wona fewo be ala hay dina be wona jurbe ni be wona julbe kono be fewirta parce que andi fendo no lado urno be habdude no lado ben be tubuno be rutte no lado après acha compare gol piji ko wadi fewno no lado dum wadi no dubi teme dereji dum fe ino don ido sikka be police be tubay ha don sikka I bareji be tubay be na tubo be maye haray be wadi piji bondi be maye haray be yarde gi ya yimbe be maye haray be warde yimbe be na tubo be ni be tubata aduna on do ka wattude inde ne lado e o problem mo nini parce be ko bareji ni al nulado toli Allah fewnu be Allah fewnu be bari wi nulado ko ben don tinon nulado donc fi o do wadi lan dum joni se en fo en wadi torare Allah Allah fewnu onon tun wadane mo torare Allah ola jiw onon tun wadane o torare Allah min ko mi toroto Allah
ko yo Allah hersingo policy jo hersino yo Allah la no hersimo to yo mai yo Allah la no hersimo hersinam mawbe makko be min ko dum mi toroto Allah min mi toranta ko Allah fi yo Allah fiwnu wodo o wona fiwudo o ko boylido o boylota haa mai ko mi torto Allah ko yo Allah hersimo no ko hersino ko yo Allah la no hersimo min ko dum mi toroto Allah onon tum watoranemo Allah onon tum wadanemo toraji Allah onon tum Allah no way sansu de jikku makko watta jikku modjo wono ya modjo no buri modjin bebe dum don hanken fendo mi wawli harmi da setini modjo ko no wali miyiti mi da mari bibbe na mari tanirabe buy o policijo o miyita no ki ko bantoto on himo mari baba ono miyiti ke do mari bibbe bi do mari tanirabe o policijo o miijitaki o goddo woni baba makko o miijitaki himo mari mawbe o wadi on ko wadi on ko fop o hersini on o yenni leñol mongol ko ko wadi don fop o miijitaki joni onon o walike o miijitike ay tay tuni no mari bibbe do mari tanirabe taw ko yon tertorobe tammi mi jano biddo goddo ko boni faari mi wadama ko boni dim sansi il hanki hebi do mi do yurmende ko yare hora kurki Allah Allah fewnu o fi wala itta mo si faden ko le don fi Allah nangi tire mo boni di do wadi karna do fewna mo wada mo fi to moddino o lagine tawete do fewdu gorka moddinte ton ya ko mawbe men fatibe ya ko kala jurdo fatido kalande ma hebdo hawre nder o gere do den ha o lutte dum ya Allah yurme mo ya ko munada mo jannatu firdam ara ko dum wori ko mi yewta hon assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh re min turike Allah la beda no afia wallahu amin jara.